الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين ومن تبعهم وتبع نهجهم إلى يوم الدين. هذا نفوت توك درس من التفسير موادة الأربعاء الكنيسة إن سورة البقرة هذا هنكي إنجنبنو كهنو الله سبحانه وتعالى يتري إن بيجي دهانو إن أكتر دين الله دالي وندم تين أكتر بيجي لتوتر دين إن هتنا في مجي هذا سواء صدقة ما أو إيتا زكاة يعني تجاو دي موت دين أكتر وتر دين تجاو دي هتنا في مندي سب هاي سكو أن أكادي هذا هتنا في مو هذا نون كأدين تينغول إدارسوجي من في دين في واو توكي درد إدارسوجي من في دين الله سبحانه وتعالى رير إني إنخن أكترتا وإني مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة ويأتي إن ورير إني إن في ترغل في أفوان أكترغل ويأتي أن الذين ينفقون أموالهم ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى وإني إن كان ينكر أكتري إبه تاوى بنون إنو بأكتري نون جلا إكو بيئتي لرغل جلا إكو بيئتي جالكي تغل هذا يبين أن الله سبحانه وتعالى إنه مري جودي مولانا دي أوبياني أي مثال أمو الله قد يأتي أن وندما فرد دي أو كتيرين دي في جالكي تقول أو كتيرين دي كو ويأتي نون إنو سريع فالي راكا نو أو يأتي أن كان يمكن أوبياني أي مثال بينو حانكي لو جانجو دي كان يمكن وندما جاكي مي أغاني دارسو فتن تنو نون كو يأتي أن كون ين أو كتير حانكي جانجو دي كهولو كهولو لون أو كتير تا الله داليا يا الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض اريكو كلا بكم كان اوكيتيرتا اورير ديني ما اوكيتير غول او ييتي ما كان هوندو اوكيتيرتا حاند نو دارس ما كون كو همبو دو اوكيتي مي انا سي فامي دوكو توبي تاتي اي ايجه دين وودي اي يوتو دين دي جانغولو دين دي ييتي ان اوكيتيري دي جانغو دين دي حانكي ييتي ان كو هوندو اوكيتيرتا حاند كو جانغيد دين كو همبو دو اوكاتا ko hombo okkata jaka enegen andi haray ko o wadugol sadaka wonde sadaka o tigiri lo bari sarti wonde ko jollete do on do jogi sarti ji ko bo kadi jondata ko wiyete azaka baadu ko wiyete ille wonde ma sadaka alla non e hande inshallah ko honto fuddito to dai ko lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah hande darsu ben on ko sifatul mustahiqin lis sadaka sifat المستحقين للصدقة هنيكو صفاجي حدو بصدقة به صفاجي حدو بصدقة به إن جنجي كبيتين الله ريدي إن أكتير قل إن جنجي كهرنو حالا أكتيرين كوكو دقي كهربي كو الله سبحانه وتعالى دولنا إيهن نقبير wadaye ko kitir kadi hande lon de jangude ko hobbe lon handi e ko ko wi ete sadaqa Allah subhanahu wa ta'ala odali ka aya do lil fuqara'i alladhina uhsiru fil ard Allah fi sabilillah Allah subhanahu wa ta'ala do yetake ette sadaqaaji di jollo tampu de fi wata tampu do bito himo ekkitinde do si en okkay ko lo okkitirte ko bokkan okkete o indi okke tampu be o indi hore non ko okkoto tampu be ko mi wawlata yo dettu jawdi di okkon tampu be fi wata dum do mettu tampu be fi wata dum don ko dum wiete wonu ka berde tampu be Allah indi lil fuqara bi ma lahu tasaddaqu hare itte sadaqa jollo lil fuqara kono indu gol dette jawdi di ma dette sadaqa o jollo dum do widdaki kono no fami di ka yowtere ga lil fuqara'i haray ko tampu be jakabandi sarti arano yomi ittu sadaqa manu sarti arano yomi ittu zakati mi jolla ko taw hara jolle te don ko dum ko tampu do mo je ay ko wiyete al fuqara wal masakin do ko sarti arano di sarti dila bon ko hoddu alladhina uhsiru fi sabilillah be joge ille wonema ille wonema be tawata hara hilo jogi tora ille harano sakibe hilo sakibe fi sabilillahi lawal allah gol harako lawal allah gol sakibe bimana ko hibbe wodube e hore wallita gol diida sabu ko be woni e wallita gol diida kanko dum woni
sabu be hebali lo be dabbiroya be hebali lo be dubalora bi bana be uddi yolde e der ko wiyete jolde de julbe be hatto jidi yo udde bi bana hoddo do bi bana himbe yawbe be kagireti ko do aya on faade tampu be tawai be hara do jogiti be fi lawol Allah gol hara ko sabu yawgol piri da yaybe be ko dum don sakki be yobe yawbe dabba jawdi wala fo wodi e dabbirde no beddo haray so itta saraka jolde balaje faade be do hilafi ko e hore fofere be wodi e jabirde sadaka la hilafi ko e hore welsidare la ko sabu hibe uddi yolde hibe yeyi kambe aybe be hibe nangodiri sifa be do fu haray ko e addu wonde ba ko detti sadakaaji di jolle beddo sabu si tay wodi be sakkaaki ko wiyete ille wonde ba aybe be haray ko e fu yewete Allah dali lil fuqara'i haray sadakaaji di wonadi tampu ben alladina ben ohsiru kudu wiata tawata jogiti kebe fi sabilillahi lawol Allah gol la yastati'una be wawata darban yahugol fil ardi kaleydi dabba wala fo woni e dabbirde do sabu yawgol sakko sabu wallitagol dila kan sabu yawgol dabba gadde wala do hande no goddo yairita di dabbore ko wiyete gaddal haray bo hala wallitede sabu fiyollu sabu kankadi ko o yahali hollu o yahu fi lawol Allah gol hande kan so yahi fi lawol Allah gol de hali mo jollude kanyum kari ko wiyete zakat de hali mo kanyum kari jollude ko wiyete as-sadaqat li annahu haray mo latre ko wiyete talibul ilm dabbo gaddal la yastati'una bi wawata darban ko wiyete yadu bi mana darban ko fi ko bi mana safaran yadu fil ardi kalidi yahsabuhu bul jahilu bo adda be no sikka agdiya ko aldudo bila ta'affufi e ko wiyete ka yakkinare e ko wiyete ille ka bujjare e ko wiyete ille ka yoddidare at ta'affuf ko yoddidare hare lo o aya do ko woni sababul nuzul jipagol bako o aya do bari sabu ko fiyolu mo jipadi himbe temen nayo e jeyabe e himbe makka be al muhajirun ferudunobe e nulalo sallallahu alayhi wa sallam seedi madina be feri himbe temen layo ari madina be ala sitto madina be ala ko wiyete gori be ala ay e goto wallobe tay be ari be weri onto be ari be weri ka julirde nulalo sallallahu alayhi wa sallam masjidun nabawi himbe temen layo tay do ko dum ko marnobe jawle ka leydi makka ko be dogudi e dina mabbe kam be dogidi fi tawhid mabbe o be jokkidu lan sallallahu alayhi wa sallam be ari be weri ka julirde do joli lo himbe madina be buino hetti ko sa ari sa ari julugol bari ka julirde a hiibe be ala sudu be ala ka be hodi be ala hay e lokku ka ka julirde be jallata be wala haray si fukki taba kadi gerasi dulado no hatto jidi e worbe yahaybe darado dina lakka ko kambe kadi imitelo ko be no yinati ahlu siffin ahl illa wadama siffin haray be do arata tawa hibe jodi be torogoddo a arat sa ari a yewtidi e mabbe a sikkay hakke ko tawata berde mabbe no deedi berde mabbe no butti a sikkay hibe bari jawdi be hibe tebe lay no hakke ko be mujji hakke ko be yankiri hakke ko be ille wonde makko be yoddidi aya on non jippi e hore mabbe banti be sabu jikku mabbe be jogi o e hore ko be bitti ko kono sa hibe sa adda be sa adda al hali mabbe a sikkay ko barbe jawdi e hore le be ala hay fuy sabu ko dogudube e tawhid mabbe o acci jawle mun ko hore ben do o do aya jippi Allah dali lil fuqara'i wa haray sadaqaji di wonadi tampu ben alladina ben ohsiru haray ille wadaba be hadi dum fi sabilillahi lawal Allah gol la yastati'una bi wawata darban yahugol fil ardi kalidi bi wawata yawde kalidi kambe kadi be dabbira wala fo wodi e dabbirde do yahsabuhumul jahilu majjudo mo anda be no sikka sa yewtidi e mabbe sa huwodiri e mabbe aghdiya asikka ko aldube bila ta'affufi illa wadabaka wiyete ka yoddidare ta'rifuhum hida addira be non anko barto hakille ba andulado hida addirabe bisimahu bandiji mabbe ko sahi tonti be o bordidi ahi i yeso on tigi gom ahi i wadde ma lole no on tigi woni wolirde no so a wadde ma o do ko hato jiddo wallede ni jakay gande no l'islam no da illu golon betu o korala
beetu wadanaala beetu do balo dala saba be kanyu ferdo be ko hollu kambe be bonnilo ko sa yewtidi on tigi ma sa hi ko tigi borni ko ma yi pade makko de ko do so ata wonde ma jaka o do ko hato jiddo hakke ko tawata hari hibe ko wiyete hibe yoddidi e ko be jogi ko yahsabuhumul jahilu majjudo mo anda be no sikka aghdiya ko aldume bina ta'affufi illa wonde makka illa yoddinare ta'rifuhu hida andira be andula do ba hida andira be ango juldo mardo hakille bisibahu badeji mabbe di la yasaluna nasa be torota ko himbe be ilhafan kadulu golbe katampi golbe katorali maka fantingol ko no inete ilhaf ko ya tor goddo torito da mo sogja mo fi yo jonde be do no kanyum sifaralo do be torota do ko be torota ko kanyum garibe sonja onti ilhaf sojjo duma sonjugo lonti hadde non di jekkuji no heewi mojjana detto o telephone nodde bibbi o nodde addana kikire o nodde addana watta ha hadde kadi ronka mo jabaade kono hatta tagadi o nodde o insista haray dum do jeyaka e jikkuji di l'islam nodde l'islam ko faala haysi ko tampudo ko ya yondiro jama o si hi al halima o e yawta fi mana ko no wallirtada haray l'islam on ko newni toragol ko enda darura ko stay woni abitti ke tawata sa toraki tu im toraki amaya ima sa toraki anawna ima sa toraki tu goddum wadete e on al hali don haray da newna na toragol ko no wadugol toragol gol becce mu dum wada meti e mun dum dur don haray sariya on no harbini fiw ko wadi hede mari hadisa kanula do sallallahu alaihi wasallam maki toroto be dari wa yawm al qiyamah tawata ku fewndo be wonno aduna be toroto no fiyobe aldu be torota ko fiyobe nyamu itta hege mabbe ko be toroto no ko fiyobe torobe mara be torobe darna be torobe wada pij yawm al qiyamah dari wa hara yeso mabbe gon ko wete ko jiye tuljol ko dirite walata ko dun do woni maade toroto be yawm al qiyamah toroto be tawata hara ko tora gol fi aldu gol hande non hiden andi goddo toroto ba yaho ya daro ya tawa jaka an o wonano e torede torido ba ondo hetti buruma torido ba ondo hetti buruma dindo fu jikuji wala jikuji de l'islam no defi bu alla dali la yasaluna nasa be torota ko himbe ben ilhafan ka fantingol katora fantingol katorare wama tunfiqu alla non in kala ko okkitirdo min khairin e ko wi'ete ko moddi woni no jaddi woni no fambi woni ko hore gundo woni ko hore no feñiri fa inna allaha bihi alim alla no humpiti kon ko okkitirda non himo humpiti fiw si e dari do non haray ka wawugol jogindir gol innen wonde ma toppeden do allah subhanahu wa ta'ala do innen do sifatul mustahiqina lis-sadaqa haray sifaji e inne wondema handube ben ko wiyeten ko inne sadakaaji din aranu dum ko ya won hon go al inne ko ya natoro e al fuqara addendo al fuqara ko ya taw harada natoro e ko wiyeten tampu be si tabi woni an hida aldi hande hide mari buy jonnon aldu gongol do kon ko rade sariya men on nulado sallallahu alaihi wasallam maki hay zakatu mo itteten on ta en jonnu neddo mardo dole selludo men neddo mardo dole selludo mardo dole fino gollira o sali gollugol sariya men on inita on jonnu mo zakat sabu so walli on don haray on faalama non on faalama sakitude on faalama developugol ko wiyete fofere e hakkunde julbe be jakay ngandi on goddo mo Allah sellini ken jodo to bimbi wulna ata ya hakiki de salo gollude sariya on innali wadde ma yen jodo hawtite fawto de ben haray sariya on ko ndu faala yo fawte ko neddo tampudo imma hara o tampir e der ko o wakkili golle kon e der ko wakkili kon hara artike makko yaaja o do sariya inni haray ko ye wallito mo sadaqaji din e zakat gidin muhana jonnede kono aselludo ken anauna ajukka awada hay e fus hida jodi tuda yeba wagutuji mada a habiti non ko e balaje wobbe go wurata haray on do jikku inne wonde ma l'islam no damu fi l'islam jabali on jikku jaka ene andi sarti arano ayam koni lil fuqara ko e taw hanana natri ko yete fuqara de da bundum ko non alladina ufsiru fi sabilillah de bundum ayam in non alladina ufsiru fi sabilillah haray ko yaje e tampu ben tawata kadi ko haduma ya yawda bo ya ko haduma ya yaw an kadi awas ko si ko ni ko awete ma ko yeyete ma ko duma ko haduma dum don fu ko fi darana goldina Allah kan haray ko darana goldina Allah kan sakki ma haduma fi ya yawda bo ya imma ko ya yawda bere gandal ma ko nandi e mudum
si adi lobidi ma hara ko hadu ma ko fi dara na gol inna dina Allah kan ender ko dara ni da dina Allah kan jukuda ko ko du wete inna ko ngal ma tadi ma inna wumududa ma ko nande bu dun den nawnaaji sakite don goddo den don kanyun kadi haray da naturi e hala be wallede sabu sari on yeti ke mon sadakaaji di yeti ke noni sadakaaji di no yeta den ko be no hani enda de sadaka sabu hande jaman men gohen no ide mari buy landi totobe sadakaaji ko adi wada sadaka ko fiyon jonna na kari anga jonna la ala sari on kadi no happy no reddi ni fi sadaka ko no yeti en kadi ko be enda innen wonde ma tatabun dum konnu be ay on janti ben do la yastati'una darban fil ard illa do tati لا يستطيعون إن ضربا في إن ودما في الأرض. هذا كتب بري تتبري دني. بوا وتا إن ضربا في الأرض بوا وتا يقول كليدي بدأ بس أبو جوكو قول مكبة ما سب نيهو مكبة ما سب إن ودما نونار مكبة ما سب كوب درني دين الله كان. بينو كان يكدي ko jikku tata bonni darani do dina Allah kan tata hara inne mamo ma jukku do mala mala teretimude mamo hellifaka mamo wata dadude sabu ellaji go inne o do kadi no no jonne zakat jake ngandi do tampo do no jonne zakat darani do da lawol Allah goltat ko lawol Allah gol sakimo himo dari fi aybe benta natu kalede men onno kadi no jonne ko yete zakat innen duma sadakaaji e be wawata dabbere sabu jukkugol ma sabu innen womugol sabu innen paradisugol si wadde nawnaaji don kadi si sakki ke maare daana wallitede ka der ko yete ko societe musulman ka der mofte julbe joni innen tobbere na yabere den de aya on duma ni yahsabuhumul jahilu aghniya harak tobbere na yabere den yahsabuhumul jahilu aghniya haray wondema ade inna wondema ade majjudo mo andali alhali mabbe sikkay ko aldudo jaka do kadi konnu haray on tampudo don so ari e wenjugol himbe me betu jollol lam betu wallol lam betu dum annodo haray sari on ganyu kadi inni on jikkudo on o labaka haray jikku labado konnu ko ya accu wondema ko ya je e sifanu sahaba be wonirno non tampuno be haray sahihi be asikkay ko aldudube e hore le sa yurniti ke der ton tawa wonde mako himbe hatto jimbe e wallede wono nayinirde non aya on ko yore saaba ben jeppi kono en jangino al ibratu bi umumil lafzi la bi khususi sabab haray fono wayna torde odo ay alla non inno no yahsabumul jahilu min al aghniya o inno no min at ta'affufi min at ta'affuf sab honnum sab ko wi eten kon inne yondinare ko be yondini kon hakke ko be yondini sahibe asikkay kon be hetti alla non dari hon on non tarifuna tarifuhum bi simahum andiraybe mandeji mabbe di tobere do la yasaluna an-nasa ilhafa doko jogi la yasaluna an-nasa innanga wondema ilhafan belando taku kanyun kadi ilhafan belando taku kanyun kadi him e ben kafantingon jonnela betu wallol betu adanol betu adanala neni sonja iwtira baa himbe ben sonja be jemma nyalol ma don sariya on jabaade jikkuji don haray si ko tampudo haray accu himbe ben anda al halima on be wallitoma ahana iwtir gol baa himbe ben wengjaabe fi ko be jey ko haray no sida timitere kan sariya on kadi ko dum do buri anude sabunula do no maki al mu'minul qawiyyu khairun min mu'min mu'minin da'if ara juddo jogi do dole gaylan do horemu fawti do horemu dari fi yo fawto be ngurumu den onno Allah no hidi onno buri ko wiyeten faala do fawtede faala do wallede faala do ko woni o habito ko hore himbe ben urata sabu si onno si tay woni julbe ben duudi sifa ben non haray lede men e yarta yeso haray lede men den haray fofere haray fofere hande gari ko dum don wona awede hakkundeji men Allah non ada dali on dum jakay yi do hon ko jikkuji Allah subhanahu wa ta'ala janti do hare tampu ben e darani be lawol Allah gol e be wata dabbere be sabu jikkugol hare non jikku mabbe on kanyum kadi sa hiide sa anda be asikke ko be addu be hakke makko be yondini e hore kadi be landata ko himbe ben ka ka innen wonde makka wenjugol Allah non dali hon dum sakkitori wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim kala ko okkitirdo Allah subhanahu wa ta'ala non
Allah no dali alladheena ben yunfiquna ben okkitira amwalahum jawle mabbe den billayli jemma wan nahari en nyaloruma sirran no suuduri wa alaniyatan en feenyiri sabo odo aya jangube ben indi wako sayidina ali ibn abi talib o jp sayidina ali hari no jogi ko wiyete ngondu dirhamuji nay no ayo wasen indi hande hebe jogi de sangero ibe jogi ko de sangero innen hari ko ndum be dettay di fu baybe bay sibe hebe fala itto sadakaaji bimbi be okka ko wiyete mudu kiki de be okka mudu bimbi jombe okka mo be okka bimbi mudu be suuda mo be okka bimbi mudu be okka nyalorma mudu be suuda kanyun kadi mudu be fenyi na mudu bi mana be hawteti di jikuji nay do kanyun kadi be jogi bunnay bi mana hebe jogi 200 euro 50 euro do kitiramo no fenyi boki tiramo kadi bimbi e 50 euro innen 50 euro boki tiramo bimbi 50 euro boki tiramo kikide 50 euro boki tiramo no feeniri 50 euro boki tiramo no suudiri aya on jippi min ko du yete mantibe ko dum aba wadi jikkuji moddi honno Allah subhanahu wa ta'ala ari mantani en joginobe jikkuji moddi wonano o hoyniri non kadi joginobe jikkuji boddi Allah dali alladheena bay yunfiquna bayna ukthira amwalahum jawla mabbe den billayli jemma wan nahari e nyalorma sirran e hore no suudori wa alaniyatan e hore kanyuga no feeniri Allah dali habbe jento don joddiji be do ko hon hokko ko dum be woyta yow malqiyam jake ngandi sadaka ina duugol madum jandugol madum dum annetede la haysi ko seeda ukthirda sa ukthiri no sari on yamiriri non tay sarti gidi no timmi ko fi Allah okkitirda e hore kadi no sari on yamiri non ko okka kon kadi ala ko dagi Allah dali jente yawmal qiyamati daro joddiji be do din Allah dali falahum no wodani be do tun ajruhum joddi mabbe din joddi mabbe din kadi na e jungo malaika iwata wana e jungo go wana hay e goto inda rabbihim kaka jeydobe on jondi tata be joddi ma jono si Allah inni ko kanko jondi tata joddi ma din haray ene heda tan ini din joddi ma don uytete wallahi de duytata fiw si Allah subhanahu wa ta'ala inni wadu dum do e dum do yawmal qiyamati wana goddo min tayo jonne goddum ko min tigirinu lante mi arami jodde haray ko dum joddi din haray wata tanjino goddum duytoto ko tanjinto da ko wondema Allah subhanahu wa ta'ala be dante joddi maade jaka mandi ada do kanyun kadi okkitirowo no sariya on yamiri non woni no suudi woni no feeni hare odo kadi no mari honno no mari tobbe nay e tawata juldo fo no haani natorde e de tobbe do goto bere aranere den ko dum Allah dali lahum ajruhum in lahum ajruhum inda rabbihim lahum ajruhum inda rabbihim hare joddi mabbe din daren do kanyun kadi Allah subhanahu wa ta'ala ardini do khabaro bi mana lahum no wodani be kambe tun sabu attintingol do khabaru hon tufidul hasr lahum no wodani be kambe tun ajruhum joddi mabbe din inda rabbihim kajeedo bi mana hakke ko Allah subhanahu wa ta'ala faala be yawtido do inni ko onon tun hon dum joddi mun di wono takajeedo bi mana do ko dum ko hasr ayo do dogoli do ko joddi aradiri innugol wonde man joddi man ko Allah ya duma jonde teni dum don ko teddugal modala innen kanyun kadi Allah no dali honnu wala khawfun alaihim do ko joddi ila beri ni kanyun kadi wala khawfun alaihim hare ko bi ete kon kulol ala na di fiu ndare do ko nafkiul do kanyun kadi o inali kulol bernde ma kulol inne wonde ma nato hite ma dum kulol piede ma dum kul o inni kala ko bi ete kulol dum borama e bedo do kanyun kadi kon ko joddi mo ala na di ara non dum konu Allah inni mi jonnoite joddi maade e hore dum non kadi kala ko si forte kulol ko wama den inde ko wama ma pinde pos kanyun kadi Allah ka der berde ma Allah subhanahu wa ta'ala dande dum do ko fiyon fi tuda itti sadaka woni mo fandi won mo duudi e hore no sari on yamiri non Allah subhanahu wa ta'ala jonnoite inne dine maaji lahum ajrun inda rabbi wala khawfun alayhim joddi tata biri din ko non inne do tati e ngini do ko didi do ko go tata bun ko non Allah ni wala hum yahzanu wala hum yahzanu Allah idi wona kadi kambe fiu yahzanuna woni ko sunoto bi mana yawma qiyamati si imama bihi ata o do no nato ite aljanna
kamɓe harayɓe mapi ene gonto mi yarata ene ko ɗo mi yarata ka ko ɗo mi yarata ene mi yanoya sirate ka mi yanoyta ko honno mi feƴƴiroyta allah inni ndeññande ɓeɗo ɓe ala kulol ɓe ala kadi kala ko wiyete sunu ɓe yiyata goɗɗum e jungo goɗɗo tawa ɓe wawata heɓude kamɓe sifa muɗum jaka enen andi ɗo alquran on ɗo o yeetike en ɗo o rerɗini en fi okkugol woni goho o yeeti en kadi ko honɗum okketen aray koko dagi kon tatagon ɗum kadi o yeeti en ko honɓe okkete o inni ko ɓe natir ɓe ɗo o inni noon onon julɓe wakkile natoron e okkitirayɓe ɓen fi yon hewtoy ka allah ara kanko jogani on joddi mon ndi ko wiyete kulol ala e moɗon ko wiyete sunu ala e moɗon ɗum ɗo fof ko fiya num ko fi en yaltin kon kon ko woni ka jiifaji meɗen ko woni ka comteji meɗen kon wallitoren ka dina wallitoren tampuɓeɓen wallitoren aliyatima wallitoren fi juulirɗe wallitoren fi labtanji e lekkol ji ka jangguete rewen allah ɗum ɗo fof ko allah subahanau wa taala yewtiri ko fiyo o neɗɗo julɗo yo faamu o wota seytane aro hodamo saabu en jangguino hanki wondema alcheytanu yaidukum lfaqar wa yamurukum bilfahsha haray cheytane aray hulɓina en haray so yi en ala daranagol ka dinana en ala e ɗettude mbuɗɗin ka comteji meɗen wallitoɗen dina ko saabu cheytane no iwtiri ɓawa men no inna se en ɗetti jawle men ɗen en perdey e hoore nde yawmal qiyamati ko ɓe joguɓe ɗum ɗo wonoyta himɓe ɓattoytoɓe annaba ɓen ɓattoyo himɓe moƴƴuɓɓen hi oyayɓe allah ɓen subhanahu wa taala ko ɗoftiɓe e ɗi laawi ɗo jaken andi haray allah subahanau wa taala yeetike en ɗo kañum kadi saabu ko ɗo wonɗen e hattude haray ko honɓe hani hendade ɗi sadakaji ɗo jaken andi haray ka nder mofte julɓe ɓen neɗɗo timmuɗo tere joguiɗo doole mo gollata haray o ɗo ko wiyeten kon saria on jaɓali yo himɓe ɓe mapo fi o ɗo saabu haray kan kadi mo duwano uddude yolde nden fi wallitagol julɓe ɓen haray ko inna yo walle ko daraniɓe dina e yawɓe ɗaɓɓere gandal e tampuɓe e ko wiyende wiyete e ko nande ɓeɗo amma joɗagol perdina waktuji mon salu gollegol hawto inna wondema kaka balaji himɓe ɓen wurata ma kaka balaji laamuji ɗi wurata haray ko inneten ko honnum ɗum ɗon haray no lundi saria men on saria men on ko faala ko julɓe ɓen jogodiriɓe golla tawata hara ɓe mapora hay e fuy e junggo mo wona julɗo woni koko darnete woni koko jasete woni kaka haqqille gollitirte tata fo hara julɓe ɓen no jogui saabu mo kala saria on no jonni gollitirdole maɗen eko allah hiɗi fi wota innen wallitagol ko wiyete mofte nuraɗo ɗen sallallahu alayhi wa sallam noɗe yara yeeso inchallah haray ko ɗo wonɗen e hattude hara hiɗen tori allah subahanahu wa taala yo allah nanin en yewtereji ɗin famina en rerɗina en kañum kadi allah subahanau wa taala okkara en nema wawugol wonki mum kin fi yaltingol jawle ɗen darna innen wondema innen darano ka dina allah saabu kala daraniɗo dina allah woni ko doole mum ɗen woni innen ko ɓuuɗi mum ɗin allahu subhanahu wa taala yoɓu yawmu yawmal qiyamati haray ɗen hatta ka darsu men ɗo inchallah hande wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.